ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gudduɗi ndeɓe nder galle ceerno Ahmadou Ɗahara Dia e nder galle Abdoulaye Maliki ko on waktu yoni ha to mbay hawa e nder galle tanum Hadja Hawaka giɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal subaka hande o hoore juli ndi udditi toon to Grand Théâtre Lulnde kene tolno e lewru taw ko Lulnde Pinal e ñeeñal ha tenti noon e ɓeena taw ko yadduɓe fannu jime musical kala mum e nder leydi ndi Sénégal ken tolno e ujunnaji tato koɗo ene tijja hen ɗum ko subaka hande o ɗum uddita toon to Grand Théâtre yimɓe hewɓe noon ma mbaw tawtorede ɗum ɗona to leydi Mauritanie dawriyanke biɗeɗo Ahmed Abdullah Samba wawi accitede kaso hanki o ɗum ko caggal hujjiyankoɓe kono dañi ɗen ɗaɓɓade balɗe 4 batidire ɗe hen ko wona ɗum ko dossier ji Mouhamed Ould Abdoul Aziz ñande 13 nduɗa hen lewru ma waw uditede toon to suudu a ñawore noddindudo to leydi Mali région de Bogoni nokkuɓeɗeɗo dogo yitama toon guesa cannabis oɗo saha teskama nder on diwan guese on fannune kewi toon no fewi caggal nde ɓe jiiti ban guesa ken tolno e ujunere kuɗol ene fuɗi e dow muɗum to leydi Guinée Conakry finoɓe to laabe Mali faade Kédougou oɗo saaha ene goya bojji cattuɗe no fewi ngolɗo hen lawol bongol ɗo oto yahata ha nata e cangol ha muta e ndiyam Abdoulaye Diallo duuɓi nogas ene dogno ɗon kono yi kala ñalawma moɓe ndewi ɗon ko caɗele bonɗe ɓe jiyata hen kabruji men manena to Côte d'Ivoire Ghana Cameroun may jaha to Mozambique Afrique du Sud jolam jaɓeri jaɗeten koye musidɗo meɗen Alhassana Oumar Mbothio musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ziyara gowɗo waɗede kala hitande to cuuɗi meɗen gudduɗi hitande hikkande noon wattata nogas jeego ɓiwo lawol ɗon ɗo cuuɗi meɗen gudduɗi ɗo o ziyara baɗowo nogas e ɗiɗi fayi nogas e tati nduɗo henna lewru novembre no goɗɗen ɗon ɗo cuuɗi meɗen gudduɗi nde ɓeɗo henna o ziyara gowɗo waɗede kala hitande hooli oɗo henna baɗanteɗo oɗo henna ziyara waɗanteɗuma ko ceerno Bocara Iliman Dia gando moƴƴo dokkuɗo hoore mum diine l'islam wonno darde mum ko alqur'anil karim e dow inde khalifa galle o khalifa wuro o ceerno Ahmadou Ɗahara Dia omo bismi hen dendagal ahlu bayti annabi o sallallahu alayhi wa sallam omo teddiniri hen dendagal gudduɗi ndeɓɓenaɓe kala ko nonne kadi e dendagal gudduɗi joɓɓe e ko taari ɗum Mauritanie Sénégal Mali Gambie e diaspora o kala omo teddiniri ɗiɗo henna ñalɗi ɗi ganduɗa ko zicre e madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallama dendagal ndeɓɓenaɓe kala ko nonne kadi e dendagal gudduɗi joɓɓe ko nonne kadi ɓesguji gudduɗi ndeɓɓe guilay khalifaɓe wuuro ngo khalifaɓe aada e diine ko nonne kadi dendagal almudagu kala ɗiɗo henna ñalɗi omo teddiniri hen ceerno Cheikh to boynaji kono ne kadi e ceerno Ahmadou Baro Sala toon to cuuɗi meɗen ndendori siftinde moon ɗiɗo henna ñalɗi ɗi mbaɗata ko nogas e ɗiɗi fayanma nogas e tati nduɗo henna lewru novembre to gonɗen hitande hikka nde wattata duuɓi nogas e jeegom koɗo henna ziyara ene yuɓɓine ɗon ɗo cuuɗi meɗen gudduɗi ndeɓɓe ɗo henna bandiraɓe sehilaɓe hay goto woto manki sañiɗi nande daade belɗe wajuji e wasiyaji kame zicre e madhoji annabi o sallallahu alayhi wa sallama gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque
ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom ɗo gam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni jiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetengal a jingue waɗɗani wiyendu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya ceerno Djiby Sy base mum to haydi ne golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy
ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe naasaande jeeɗiɗi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba wonande mbay hawa oɗo saaha ene heeɓi bismade hoɓɓe mum ɓen hoɓɓe noon iwoɓe yogay banggueji to lobbudu ha to koyli alpha kono ne kadi ha to beeli heela woni hen ne giwa ha toon to daara jolofa e nder nokkure jolof kala ene giwa e banggueji kala gam tawtorede mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam gowɗo yuɓɓinede kala hitande ɗum noon waɗata ko jeenayyi nduɗo hen lewru woni ɓaawo janggo so jomiraɗo haaji ɗon ɗo cuuɗi men mbay hawa wonande yewtere buɗalirmede alkamisa hande o arti koye cellal ɓalli ha tenti noon ko fati rentinde yimɓeɓe wonɗiɗo hen vidéo ngaji e kala saaha ɗacciteɗi e téléphone ngaji walla ni ɓen piɓoɓe walla ni ɓen photoɓe koye mumen taw ko awraji ɓooli walla ni woni hen waɗoɓe vidéo ngaji e ɗiɗon fannuji kala caggal noon jertinde yimɓeɓe taw koye sawtawol haali Abouba yewtere buuɗal yurmede ha tenti noon ko fati ɗen gueɗe baɗɗe toon to Guinée e Côte-Royal ha ganduɗa kene tolno e 100 vidéo taw ko gorko goto waɗi ɗum wonde rewɓe yonɓe no fewi ko ɓuuri hewde ko resaɓe woni hen kadi ko star uji mawɗi woni hen kadi ko halifaɓe mawɓe nder leydi ndi addi jontitere mawde e nder leydi ndi ɗum noon warti hande yewtere buuɗalil meɗe rentade ɓuuri safrade kono kadi wona yima cellal ɓalli ha tenti to banggue ñiiƴe ha tenti noon nde neɗɗo teddinta laɓɓinde hunuko mum nde tawno hunuko ko kañum woni demal kala hunde kumpital men ɗemngal pulaar caggal nde o toɗɗa toon to États-Unis de Amérique woni Donald Trump oɗo saaha woni hoorejo leydi Amérique Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi Sénégal hanki o wo yaltini ɓattake gam windude faade hoorejo leydi Amérique yo jogoro jaam kono kadi leydi Sénégal ene fiiɓi duusodirde ha hande leydi cehilagal kame gollodirtendi e kala saaha hakkude leydi Sénégal kame leydi Amérique batu jagorɗe hanki o hoorejo leydi hesɗitini erade ewgago ngo wowno ewnade kala saaha o holliti erago makko tan ko jaam ɓen dawriyankoɓe wonɓe orle mumen e nder leydi ndi Sénégal kala nden jogoto jaɓɓe jaam nden to discours aji ɗi ganduɗa ɗi ene gadda gañamtumago walla ni ene gadda ceerigo peccigo to banggue leñamago e nder leydi ndi kala o holliti noon jaagoɗo ñawoje leydi ndi nde waɗata saria kala kay mo saria yani e dow muɗum keddorɗen koye hoorejo leydi ndi hande o tawama toon to grand théâtre de Dakar ɗum noon uditi demuɗi mayaji Dakar art pine ñeñe musique kala mum oɗo saaha noon ma wat lulde kene tolno jeeɗiɗi ha jeeɗiɗi lewru fandu so jomiraɗo haaji ɗum noon wonande kene tolno e ujunnaje tato taw kadi ko iwoɓe leyɗele certuɗe leyɗele ɗiɗi woni leyɗele bismade taw ko invité de honneur ko Cap Vert kame États-Unis de Amérique pine e ñeñe kala ma mbaw hollirede hollirane ɓiɓɓe leydi ndi kala ko dillere mawde nde ganduɗa nde ala ɗo haaɗi oɗo saaha lawol battuwol ko ene tolno 15 lawol udditi demude mum e nder Dakar lamorgo leydi ndi Sénégal gartaten ko fate banggue dawrugol ko fate banggue dawrugol walla hade men yitta dawrugol garten koye dialogue hakkude diineji oɗo khalifa diine mo ganduɗa ko dariɗo hakkude diineji ne yaha hen koyɗe jaam khalifa mo Bambilor ceerno Ahmed Djiby Ba tawaɗo ganduɗa toon to Italie Vatican dañi joɗodade e Pape François ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴi no fewi ɗum ko caggal kaldigal wonande ko ambassadeur jahowo e jaam hakkude diineji beele kadi yimɓe gona neɗɗo goto jogo comportement goto jaam wawa dumade hakkude mabɓe o yetti tengade o waɗi ɗum e hoore Pape François onne kadi holliti weltanu mawde no fewi ko faade darde makko kanko khalifa Bambilor mo ganduɗa gonɗo e darde timmude ko fate banggue addude jaam hakkude diineji ɗi ganduɗa tawiteɗi e nder aduna o
kala orngal taw koye dawrugol ɗen orle wonande orngal landa pastefa tawnoɓe to matam battidi to agnam ha toon to risa toola oɗo sahani tawe toon to nder gueji dande maayo kanko Ousmane Sonko hanki o suuti konngudi makko o waɗi ɗum e farba mo ganduɗa ko maire commune mo agnama ala kala ko heddande wo ñiŋi ɗum ñiŋole mawɗe no feewi ɗum ko caggal nde wo yaltini konngudi wo yeehi haw guiji o wi ona ene gasani ko ngol woni ummorde mum ko fate banggue dawrugol walla ni wadde campagne e nder gendidi leydi Sénégal ɗon ɗo ñiŋi on jogui ko malet ko fati yoga e fannuji goɗɗi kala orngal sumgoji Bougane Gueye Dany ne wonde Barthélémy Dias ene tawe e nder boli Dakar ene mbaɗi hen doliŋaji mumen e bande mumen ko ɗo ɓe bandoto yimɓe beele ene mbawa wotandeɓe on saaha kamɓe ɓe goni koye nder Dakar so tawi ko Amadou Ba tawama toon to Fatick ha toon to Nioro kono to Fatick toon noon waɗi accident taw koye cortège Amadou Ba waɗi yimɓe tato gañiɓe hen kono kanko Amadou Ba o ewnima toon laamu leydi Sénégal oɗo saaha nde taƴata happu ko fate prix ji moƴƴi taw ko ɓen remoɓe guerte kono kadi o arti e jagorɗo yontere yawtunde caggal kay nde dartini wonande kala ko fati banggue jaltingol guerte e nder leydi ndi ɗum fuɗɗoto ko 15 ndiɗo hen lewru o holliti ɗum foti ko yurnitede kanko Amadou Ba o arte e yañade ɗen gueɗe ko fati e banggue ɗiɗon fannuji kala on accident ko caggal balɗe tatande waɗi accident goto jaaduɗo Pastef toon to diwan Mbacké ha wasi hen fittandu muɗuma Mamadou Moustapha Ba eɗen gandi kam wonno jagorɗo finance kame budget e laamu Macky Sall jaltuɗo aduna ñande altina jawtuɗo ko hande o ɓandu makko tijja to Dakar lamorgo leydi Sénégal waɗi noon luural hakkude joom suudu makko kame koreji makko joguiɓe fandare yo wiroye toon to Nioro ene tawe e nder Saloum ko toon ɓen jiiɗi o tawya jinnama makko o leliɓe toon joom suudu o holliti kañum fandare mum ko yo wire Dakar oɗo saha noon ko koyɗe jaama goni e dogede oɗon sifa wallidde gaynaka e nder leydi Sénégal jagorɗo ndema e gaynaka Mabouba Diagna waɗi haalande mum e nder nden haalande jonde o jooɗiɗi koye gardiɗo galle aynaɓe woni Harouna Gallo Ba ɗum noon ɓe mbawi yewtitoɓe jaaƴi no fewi o holliti ɓe ƴetti pellital adoyde ujunere nagge nonne kadi kene foto wonde nayyi ceertuɗi temedde jeeɗiɗi e temedde tati foof ko sifa nayyi ɗi ganduɗa ceertuɗi no fewi e nder sifaji beele wawde ƴellide kosam tewa ko nonne kadi jillodiral hakkude nayyi giwoji toon to Brésil kame nayyi ɗi leydi men Sénégal ha wawa yencinde taw ko yenco ɓurgo wadde gartam siftinde moon laamu Macky Sall temedde tati e sappo e ɗiɗi nagge mbawino yettade to Dakar laamorgo leydi Sénégal ngam wallidde ko fati e banggue ɗeɗon gueɗe ha ɓuura wawde yarude yeeso gaynaka lappi mum ndema e lappi mum awa e lappi mum ɗi calɗi so ɓamtama yaadi e pinal e ñeñal tan ne gasa caɗele ma gas ha laaɓa e nder leydi ndi Sénégal ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Sénégal ciifande 11 woni nandirade hakkude leydi Mauritanie kame leydi Sénégal ɗum ko caggal jonde wattude 13 jonde jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal Yacine Fall kame nandu muɗum affaire étrangère mo leydi Mauritanie mbawi joɗorade wadde ɓete golle hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ɗum ko caggal nde ɓe kuccani golle dendaɗe kame cehilagal e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe battindima e nden sifande 11 sifande jokkodiral to banggue numérique kono ni kadi to banggue commercial to banggue heblo médiaji hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue golle hakkude leyɗele ɗiɗi to banggue coftal ɓalli eludude pinal culture ñoñal ɗon wonde fulɓe mbi maayo wona keerol pinal tawitegen lappol palol dane maayo worgo ko ɗum woni rewo ko woni rewo ko ɗum woni worgoto hen to Mauritanie keddoɗen ha joni wonande ko fate banggue dawrugol justice mo leydi Mauritanie yamiri hanki accitgol accita on mbiyeteɗo Ahmeda Abdullaar Samba mo ganduɗa ko nangganoɗo caggal balɗe 4 nde avocat ji makko mbaɗi conférence yo accite haydara o waɗani ɗum ko caggal nde waɗi lewru to kaso nanggano ko 2 octobre yalti noon ɗum ko caggal audio ma wanno arrestré on audio omo ñiŋa hen ko ganduɗa jeeyi sababu haw natoyi e oɗon kasso ko fate cour d'appel mo Nouakchott holliti ma noddi dossier ji ɗi ganduɗa ɗin dossier ji ko dossier ji mbuñaari
e laamu gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie Mohammeda Wul Abdul Aziz mo ganduɗa koko taƴana duuɓi 5 e kaso temedde 5 million euro ɗum wonno ko décembre 2023 ma nden ñawore walla ndiyen ɗin dossier ji ma mbaw yurnitede e hollide ɗum noon wonande oɗon cour ko fati ɗin dossier ji wonata ko ñande 13 lewru novembre ndu wona ndu hooreji leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani windi talkuru faade hooreji leydi Amérique kesso toɗɗaɗo o Donald Trump o holliti on yo jogoro jaam e kisala ko fati banggue ko suɓa toɗɗita ko Mauritanie de ne uddi demude mum ha yaaji ene heeɓi jokkodira gollal e golle e cehilagal e heblo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala sifande hande subaka alhamis o nandiral hakkude Mauritanie Allemagne ɗum ko jagoɗo awo mo leydi Mauritanie kamne wonde ambassadeur o mo leydi Allemagne taweteɗo to Nouakchott nden sifande ko wallidde lappi awo ha wawa ƴellidde kame gollinde sukaɓe ha natta mayde ɗe maaje million ngaji nogas koppereji euro temedde 9.6 million koppereji ugoye kese ɗe ɗum woni ko jogori wanjede hen beele wawde ƴellidde ɗum ha ɓuura ƴellitade teskede o saaha mo gonɗen e nder leydi Mauritanie ne heewi cumuji no feewi ha tenti noon e nder état mo barakana cumu musde waɗin toon kami jeune uji goɗɗi kala jagorɗo taaridi leydi o holliti temedde 9.5 million koppereji ugoye kese ɗe woni ko wanja ngam wadde lappi rende ko huuɗo e leɗɗe ɗe beele kadi ladde nde wona jaame kisal ko fati banggue patrouage o beele ɓen duppoɓe laddel ɗe mbawa kadi oɗo saaha teskede pawe juuɗe o holliti tan ko ndungu ngu siltigo ken tolno 3 walla mbiyen 390 kilométre o holliti ɗum woni ko fuɗɗi sumde ko ɗum noon so tawi dartinaka ko caɗele mawɗe wonata Nouakchott jaɓɓima from ko fate banggue lappi ndema e gaynaka taw koye leyɗele Sahel balɗe tati ko hanki fuɗɗi ko janggo aljuma ɗum gasata tawtorede wonande jagoɗo taaridi ko ferde lappi gaynaka e ndema e leyɗele Sahel ha ɓuuri wawde ƴellidde ko fate banggue faggudu kame golle e ɗiɗon fannuji kala hewɓe awoɓe liɗɗi mbiyama teɓ e jeereji Mauritanie Nouakchott bedda e kaso ɗum ko caggal nde ɓeydi coggu liɗɗi taw alda e yamirore hewɓe yahoɓe jeere ne duggoya kolliti kay ɗiɗo hen liɗɗi ɗiɗo liɗɗi ko liɗɗi ceerɗi no feewi ɓe kolliti wonande o saaha mo gonɗen memota ko hay seeɗa ha te noon ɗi mbiyata kabaru ko wona ɗum ko noon oɗo hen gorko biyeteɗo Baba Wuldu Moussa jafuɗon walla Wuldu Mas on o holliti e jayde Al Akhbar oɗo saaha liɗɗi ɗi ɓeydi firti ko maaje ɗe haydara ala ko heɓoto hen ɗum uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder genidi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali kaldigal hakkude ɓesguji leydi ndi ɗum ko caggal ngal cetal nde darna ngam ɓeydude jokkodiral hakkude ɓe leydi jagorɗo beldala leydi ndi wawi hollirde oɗo saaha catal bitegal DDR wawi oɗo saaha wakkidde fitilaji kewɗi ɓen wakkinoɓe pelle beele leydi ndi wona e jaam ko wayno ngal ɗo hen catal bitegal dana Amasago ko fate banggue Gacciya gardugol général Gamou kame pelle goɗɗe ɗeɗo kala oɗo saaha wona yo bakkito ko yo nanne armée ji leydi beele mbawa jokkude jaame kisal ɗum ko caggal nde pelle kewɗe joguitino armée ji waɗi pelle e nder leydi ndi e kala saaha en mbaɗa kareli e ballal kaldigal cetal tafangal yaade koyɗe jaam kaldigal ɓiɓɓe malinaɓe jeeyi sababu ha hewɓe bakkitima ɗiɗon fetilaji inde makko ko Youssoufa Toloba goto e jeenoɓe e diɗɗal Danama Sago erima laamu leydi Mali diwan Bandiagara ene muusi gurdam no feewi woni toon e kala saaha ko biftama fiyama heelama warama wujjama ɗi janguji kewɗi ɓe erima laamu ngu nde ɓeydattoon ndenka e kisal jeheten ko toon to buguni diwan muɗum e kala saaha ne tawi toon gese taw ko cannabis catal tammingal haɓade ko fate banggue drogue ɓe mbawi yiitude toon tono ko biyeteɗo doga kene foto wonde puɗi ujunere e nder guesa waɗɗani noko mbiyata man korola ɗum noon ɓe mbawi fawde hen juuɗe mabɓe 55 kilométre hakkude e buggu ni ɓe mbawi fawde hen juuɗe mabɓe holli ɗum ko danseyni kone holliti ɓen tumaɓe hen hande won rewindaɓe
woni hen nangaɓe siftinde mon 3 lewru septembre nokku biyeteɗo garla to ne kadi ko guese cannabis woni ko yitanotona bato jagoɗe hanki gouvernement mo leydi Mali ƴetti pellital firtude conseil communal de kalabankoro wi jagorɗo administration territorial leydi ndi Abdoulaye Mayiga tagiɓe firtude loi ene rokkiɓe firtude on communal ɓen liggotoɓen ɓe hande firtama ha laaɓi duwagne mo segu teɓima kene tolno 55 tonnes taw ko tebbuli ɗi moƴƴani tew nayyi beyi baali ne wondi kadi keeñe kame liɗɗi foko ko ñoli oɗo saha fano koye jeeri ɗi segu kamɓe noon mbiyama teep gam oɗo saha leskoji goɗɗi mbawa tigui waɗede hen to Guinée Conakry teskama ene tiiɗi ñalawma garɗo ha ɓenna taw ala société yana to banggue joguitiɓe armeji ko ɓen gujjiti pecce jamma jeni e nder société toon tono ko ɓeɗede dumbere ka e nder diwan muɗum on société mo sunuwaji waɗi hen noon sunuwaji hewɓe gañiɓe kame enjeji kewɓe wonde guinenaɓe hewɓe ken tolno 7 millions woni koɓe keeɓi ɓe jaadi hen caggal nde police gendarmerie tini tawɓe goɗɗoyi o saaha koye leskoji mawɗi ɗum woni laawol laaɓe Mali Kédougou ko laawol ɓurgol bonde no feewi no feewi no feewi no feewi ɓe innita ngol ko faade jahannama walla ni ko leeɓel siraɗi ɓe keewi wiide ngol Abdoulaye Diallo dognowo oto ken tolnande duuɓi nogasa o holliti noko mbiɗeɗo salamande kame balaki fayanma a fullaya ene wonde noko mbiyata fango kame limbi 160 kilométre faade Kédougou ko caɗele bonde wonɗo te hata naata cangol ha muta wonɗo gara toon ko fadde tan kilométre uji seeɗa oɗo mbaɗa hen fodde balɗe e bandum ko caɗele musde ko ɓakke e julɓete kala kay dewɗoɗo sikkatni ko yettoyta ko sikkata ni woni koye aduna goɗɗo ngol lawol ko koyɗol beele ma fewne walla ala ko caɗele mawɗe finoɓe to laaɓe Mali Kédougou guuri ɗum o saaha gonaɗo sen giwi to leydi Guinée Conakry Gabo hanki fuɗɗi orgal sumgoji wiide eyi walla ala ɗum ko général olongi caggal nde ƴettile follamu e lulde kaldigal ko hen ƴetta beele wadde waylo tunorgal leydi ndi ɗum noon koma rewa e ɓiɓɓe leydi ndi wiɓe eyi so keewi wahle wiɓe ala so keewi woppe ɗum noon ko hanki fuɗɗi ngal orgal jogorgal gasoyde kono ɗin sumgoji mbaɗata ko 16 nduɗo hen lewru ndu gonɗen siftinde mon manda hooreji leydi Gabo ko duuɓi jeeɗiɗi ne hestitine kono kadi kankone o yiɗi addude en ko wayloji timmuɗi no feewi to Guinée équatorial caggal nde yalti baltar mo ganduɗa hande o ko neɗɗo ɓurɗo yeɓede nder réseau sociaux taw ganduɗa koye biro mum kala debbo naɗɗo toon ko mandi ko nanni ɗum toon o wadde mum gueɗe ɗe pewani ten o filmi ha wonoyi 100 vidéo 100 debbo mo wondi ene hen rewɓe ministére uji ne hen ko directeur uji ene hen ko tambiɓe nden kay kisal laamu ngu e laamorgo ngo kala ene hen jeeya ko tan to Côte d'Ivoire Cameroun hay nokkuji goɗɗi kala ɗum woni ko yalti naate réseau sociaux ɗum ko caggal nde wujji haalis kewɗo kanko noon o liggoto koye laamu ngu caggal nde police ari bito makko gam yidde fuyde haalis motuma wujja jani e machine makko ordinateur makko hen tawi ɗum ɗon noon ɓeɓe ciggitto ɗum de ɗam ciggam dañi vidéo ngaji kewɗi ɓoccitiɗi naate weeyo ngo yaltata hooreji ɗe ndi kame cukko hoore ndi erima jaagoɗo télécommunication kame tambiɓe téléphonique leydi ndi kala nde gustata internet o beele ɗin bandaji mbasa woɗɗoyde ko yalti beele ko heddi ko wawa heddade ko wala ɗum ko noon kala mo jurimo modduno hen oɗo saaha yowama e golle leydi ndi kala to Côte d'Ivoire yeeyoɓe to daral ajeme yeeɓe to daral ajeme e guilnogas e 5 happu maɓe dokkuno timmi kono hande kay ɓe jahani Agnama ko toon tigui ɓe mbiya aɓe nawe ene tawe e nder Abidjan ɓe kolliti ɓe galnaka toon nden kay kisala laamu ngu holliti soɓe jahani koye wawnere tan ɓe jogori iwde ɗon to leydi Ghana ko ɓiɗɗo Burkina najo mo duuɓi 53 barnoɗo joom suudu mum kame ɓinguel joom suudu o on debbo mo duuɓi 53 ɓiɗɗo o mo duuɓi 14 ɗum noon ko Allemagne naɓe ɗo wurduno toon to Accra laamorgo leydi Ghana
caggal nde o yoɓi fittandu ɓen ɗiɗo o taƴinama hanki o kaadi gurdam e kasowo yaltata to Cameroun ko yerɓande ɓakke woni ko ari gouverneur awa fonka holliti nayo mbasen pittali mumen kene foto wonde hewɓe majji cuwa taw yitede otoji kewɗi e galleji dañi derguitade Mozambique gouvernement leydi ndi holliti wonande so tawi lundo ngo no noddiri yo seppoji gummito siftinde moon guila jeenayyi lewru mandiɗo hen ndu sumgoji bannoɗi nogas e nayyi lewru ndu ɗi jalti gañi ko wiyete Daniel Chaba dilde noon lundo ngo koko sali ha memi leydi gouvernement o holliti kañumne ma ƴettu peeje jagoɗo konu leydi ndi holliti ma ulle mabɓe konu so tawi kay ɓe gummini seppo dillere leydi koɓe jiiɗi tiftinde moon nden dillere nde ganduɗa addi sababu ha yimɓe jeenayo mbasen pittalen polisaɓe hewɓe yimɓe hewɓe mbawi gagnade hen Afrique du Sud uddi keerol hakkude Mozambique ɗum ko guila wonande lundo ngo noddi seppoji yoɓe gummitina ɗiɗon a seppoji gasi ha laaɓi e nder donge Afrique paɗen koye jolam jaɓeri jaɓoɗen ko musidɗo men wonande Alhassane Oumar Mbocce mi salminima. en cewnitima Sar Abdullaar Saar en cewmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV kaɓuri men ɓuuri tengtude e jolama jaɓeri e ñalawma hande o gartaten koye woteji baɗɗo toon to leyɗele denduɗe Amérique hakkude Donald Trump kañum e Kamala Harris enen ciftini tan Donald Trump jartude duuɓi jeeɗiɗi mais noon ardata kono leydi ndi duuɓi hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeegom ha ujunaji ɗiɗi e nogas taw ko kanko woni ɗo kanko woni meɗɗo kay wonde kay ardata kono leydi ndi taw kadi ko kanko watti 45 ɓiiju taw kadi ko mennoɗo ardata kono leydi ndi caggal ɗum John Biden folimo e ujunaji nogas ha ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi John Biden folimo o arti noon e nde ɗo hitande ujunaji ɗiɗi nogas e nayyi ene wayno de ko kanko dañi polgu e oɗo biyeteɗo hono Kamala Harris daltoɗo duuɓi 50 ɗum noon o wonti neɗɗo kay mo 47 ɓiiju men ɗo arde hono leydi ndi ɗo kadi teskoɗen ko teelal woɗɗo enen mbawi tan ko neɗɗo joom teelal kanko Donald Trump o noon ene wayno de kanko noon o wawi kay dañde kay polgu e dow oɗo Kamala Harris e fodde ɗin électeur uji ko mbiyata kono grand électeur fodde 135 ɗum noon o dañi hen ko 277 nde tawno wonde ko kamɓe poldirtuno yoyide kay yettade 277 kala maɓe jettiɗo hen ko on jogoto hono polgu kanko noon o ɓurti ɗon o yi ha 277 oɗo noon mbiyata hono Kamala Harris jarteɗo e duuɓi 50 taw ko vice présidente mo John Biden wonno to galle danejo to o dañi ko 224 donc ɗo mbiyen wonde ko Donald Trump woni e dow makko e nder noon e ɗin état ji ɗiɓe mbiyata ite taw kadi état ji ɓurɗi kay mawnude e état ji taw kadi ko ɗin ɗe mbiyata wonde état ji clé ene wayno ko nande Caroline en to banggue rewo Georgie Pennsylvanie wonde de e Wisconsin ko ɗen o wawi kay dañde hen polgu no fewi kanko kadi o wawi kadi o nawde Texas o wawi nawde hono Floride e ko noon kay e nogas goho taw ko état ji ɓurɗi mawnude ko nande Indiana en ken Kentucky en Virgin mo banggue occidental Alabama Caroline banggue worgo Mississippi Oklahoma Tennessee Arkansas Dakota mo banggue taw kadi ko rewo e mo banggue kadi worgo o foof ko wawi kadi ono nawdi ɗum ha laaɓi Louisiane wonde kadi e Wyoming en Ohio en Nebraska Missouri Montana e Utah Iowa Kansas wonde de e Idaho ɗum fof o wawi kono nawde ɗum ha laaɓi ɗum noon e wayno polgu kay aranimo so tawi noon ko Kamala Harris wawi kay nawde kañumne ko nande kono Californie en ko nande Illinois en ko nande Colorado en État mo Washington lorogo taw kadi ko Nouveau Mexique wonde kono Virginie Hawaii o wawi kono nawde toon ko nande ɗon ɗo yimɓe makko ɓuuri hewde to banggue rewo e banggue funnague taw ko Vermont en Massachusetts en Maryland en ko nande Rhode Island New Jersey en Delaware en ɗum ɗo fof
o wawi kono nawde ɗum état mo new york o hani e nder capital on washington ɗum non foof e district fédéral o wawi kono nawɗum kono noon e oɗo saaha en yimɓe tesko wonde sénat o han kadi hotini ɓen wiyeteɓe hono républicaine ɗum noon emane donald trump de ma waw hono ƴettude hono golle mum ñande nogas lewru janvier ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ene wayi noon haqqillaji ɗi ɓen taw ko afrique naɓe ɓurno kay rokkude ko wolare ko on kamala aris no ardini ene wayde haqqillaji foof mbiyatno kam ko oɗon polgu ngu ko on jogotno nawde hono polgu kono noon ene wayde ɗum wahlitima ni ene wayde mataw ɓe cuwa taw mbiyeten ko hoolade ko gardugol hono debbo leyɗele hono denduɗo amérique ɗum tigui mataw waɗi noon wasdemo dañde ngol ɗo polgu nde tawno wonde kadi kamala aris ko andi babiraɗo ko jamaïcain yummiraɗo kadi ko indien ene wayde ko ɗum waɗi mataw o dañiri ni kono noon waɗi ligguey makko guilay gabugol ngol waɗi ko fonno wadde ko kono ene mbiyan tan polgu hayso tawi ni donald trump dañi caɗele e ɗin gabugol ngol hani e wiyede ene waɗa e ni kono noon ene mbiyan tan o dañi polgu ɗo e taw kadi ko ɗiɗo woteji baɗɗi ñande joyyi lewru jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi o woni kanko gardiɗo hono leydi ndi kankone o woni capanɗe nayyo e jeeɗiɓijo sar abdoulaye sar ardade hono leydi ndi ma artoy hen mbawa kadi hono jañaji hen tigui rigui e ñalawmaji men hono garoji leydi hono france emmanuel macron kanko de horejo leydi ndi o wayi hono jaɓɓade toon kanko e ñande alaltare joyi lewru jolal ujunnaje ɗe nogas e nayyi nando makko toon gardiɗo leydi hono kazakhstan kanko ne wawi wonde wiide wonde ma leydi hono france wawa wallodeɓe kamɓene e koppereje mawɗe no fewi haaɓe mbawa kay kamɓene ƴellidde kadi hono nucléaire mabɓe toon to leydi hono liban toon to beyrout ene wayno lamorgol ngo e nder wuuro mbiyeten hono barja e ñande talatare joyi lewru ndu gonɗen ndu israel wawi toon jorde toon pettoje fodde yimɓe nogas mbasi hen pittali mum sarabulaye sar ko ɗum de lownoɗen wow juppuɗen ɗum noon taw wonno koye dande musidɗo moon Alsane Oumar Mbodji gol komo sallo gam weltare Ayabo TV. Alhassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ana yima no fewi no fewi ene sumgoji baɗɗi toon to états-unis de amérique ganduɗa hande donald trump garɗo e lefol laamu caggal nde wannoɗen duuɓi nayyi fiya kurfañe taw kadi fimo on kurfañe ko joe biden o yalti o galle danejo hande onon wa arti jeytude oɗo henna galle danejo jolam jabiri ndi ko musidɗo min Alhassane Oumar Mbodji ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar Abdullaar Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah o hiranena